en daroɗen dow maari, gasen gaɗen haaji men nder maari, e iren maayɗo men nder maari. Lesdi ndi bo noyi moƴƴere maari foti, innde ko giɗen ɗo fuu lesdi jogi ɗum ɗo mum ndi ɗum woni ɗum bo ɗum moƴƴere mawnde jawmirawo limti. Nden o wii fiiha woni haa lesdi man faakihatun, fonkalloje ɓiɓɓe leɗɗe ko ñaamete fuu, wan nahlu e dibinoje bo o itti ɗum nder fawaaki o man, alhaali bo ɗum fawaaki ngam tilmingo ɗum wangina ɓural maajum. Wan nahlu datul akmam, o waɗi haa nder lesdi man ɗo bo dibinoje jawmiije bukki e koɓe. Dibinoje man ɗe na dimgol maaje arta waɗa poƴƴuɗi ɗon nder ko'e muɗum, to ɗum feeroyi ɗum wurto ɗum letto dedei ɗalhu, haa ɗum warta ɗal'u, haa ɗum letto dedei dibinoje an balahu busru, haa ɗum letto ɗum ñaametee ɗum. To Allah ceen ɗo waɗi dibinoje waɗi dimgol maaje ɓe bukki maaje banno yimɓe giyata. Wal habbu dhul asfi, o tagi bo haa lesdi man ɗo gabbe. Habbu bo nangan kala ko ñaameten ɗo fuu, maarori, gawri, kala ko latti gabbe yimɓe naftorto ɗo pat ɗum bo nasti nder habbu man. Dul asfi o wii jawmijum ñaande, ba gawri ñaande ɗon, maarori man ñaande ɗon, ñaande man dabbaji ñaama, haajeji goɗɗi bo ngaɗan be maajum, gabbe man laaɓɗe ɗe bo yimɓe ñaama. Warray haan, o tagi haa lesdi man bo pille ko latti uuran ɗum fuu, noone ko uurata bo jawmiraawo on tagi haa lesdi man. To o waɗi lesdi, o waɗi haa maari fonkalloje, o waɗi haa nder maari man dibinoje, o waɗi haa lesdi man ɗo gabbe ko ɓiɓɓe aadama en ñaamata, o waɗi pille deɓɓe puɗarloje goɗɗi kañum bo uurgo tan kuugal muɗum. Goɗɗum yimɓe nasta nder mum ngiya uurengol mum. Jonta uurle ngiyeten dow duuniya ɗo fuu wala haa ɗum itta sey haa uurle ɗe jawmiraawo waɗi haa lesdi man ɗen. No uurdi ñaaɗiri weldi pat, haa pille man ɗon uurdi man ndi hooƴa, haa leɗɗe man ɗon uurdi man ndi hooƴa ndi waɗa. Allah wi ɗum bo ɗum moƴƴe maako waɗango en lesdi be ko o limti haa ɗo lesdi maajum. ɓaawo moƴƴe ɗee ɗo Allah ceniiɗo wi fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban, onon ɓiɓɓe aadama en be ginnaaji. Ayaaji Allah limtaaɗe moƴƴe maako ɗee ɗo diga o hoo'i wolwango ɗe, ta jippinango yimɓe Qur'an anndina ɗum nde, tagugo ɓiɓɓe aadama en, anndingo ɓe woliinde, tagugo naange be lewru, waɗgo hannde waato asama, waɗgo bo lesdi, waɗgo hannde deedei eterleeji ɗi Allah cenɗo waɗi. Hannde ɗum ɗo fuu Allah cenɗo wii bana ɗee moƴƴi Allah pewnoton kadi, ɗee ndeer moƴƴi Allah ɗo pewnoton ndaaron hi ay moƴƴere wala e fumaaje, wala nde pewneten, wala aayaare jawmiraawo, wala moƴƴire jawmiraawo azza wa jalla woore pewneten, sey ɗum moƴƴe mawɗe banno Allah cenɗo limti ɗe. خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وتغري بي آدم من صلصال إبقو إلوبة جورد تلوبة يوري هاورت بنا هيدو سنجان بي صلصال كالفخار بنا هيدو دون واران ديگو اللي چندو بي وتغري بي آدم من تراب بلول دي ديگو وتغري بي آدم من طين لازب ديگو من حماء مسنون ndego wara salsalin kalfakhar. Ɗum fuu maajum ɗum gootum. To turab ma o tagri ɓi aadama diga mbulwuldi man wala ko huwi dow maari, asli man ɗum turab. To ɗum jiiɓaama wakkati na lecen lesdi man ɗo, noone maari fuu lesdi be noone muɗum, mboɗeeri muɗum, kaadamri muɗum, ooldi muɗum, ndaneeri muɗum, ɓaleeri muɗum, ɗum pat maajum jawmiraawo azza wa jalla jilli haa maajum. Wakkati nde ɗum jillaaman ɗum jiiɓaa ɗo ɗum warta ɗini laasi, sofnere man ɗo jooɗi haa ñola jogootira ɗo, ɗo bo warti hama im masnun ba loofre wayliinde noon man ɗum bo wayi. E deedey ɗum Allah cenɗon hoo'i mahi waɗi ɓii aadamaajo man haa ƙaalab bana mulwal. Mulwal man waɗi deedey ɓii aadama wayi jonta ɗo, hoore muɗum, noppi muɗum, deedey no ngonɗen ɗo Allah suurɗini ɗum. Ɗum ɗo bo wakkati ɗum ɗo yoori waali man ɗo, kañum ɗum wiyete waato salsalin kalfakhar, her loope joorɗe bana heeɗo. To Allah cenɗo tagri ɓi aadama ni be lesdi baaba men annabi adam alayhi salatu wassalam. Wa khalaqa aljanna min maarijin min nar, o tagri ginnaaji bo be ɗemɗe yiite gurtoɗe ɗe ɗo. Maarij min nar, ko wurtoto ɗemɗe dowje laaɓɓe tal ɗo, be maaje ɗe ngala cuurɗe, her maaje o tagri ginnaaji. fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban, ɗee ndeer aayaaji Allah cenɗo moƴƴe mum pewno ton
onon ginnaji bibbe adama rabbul mashriqayn wa rabbul maghribayn alla on wete jawm pudarle didi e jawm bo mutarle didi nange be lewru ma pudarle mum don lewru wod fudata wod e wirnorto nange bo fudan wirno pudarle man didi de fu alla cen do won jawmije kanko tagi lewru man be nange man kanko mari pudarle mum majum e mutarle majum fu fa bi ayi ala'i rabbikuma tukaddiban de yender moddi alla pewno ton dum alla wadani on lewru wadani on nange wadani on dum do man do dum de yender ayaji on pewno ton moddi mako wala yender moddi alla cen do fewnatende marajal bahrain yaltaqiyan o yoftimaaje didi de do kawti njada bainahuma barzakhun amma do woni hakkunde maaje do hendode la yabghiyan e to nyotirta de kawtata dum bo dum moddi mako imma o wadi ha duniya man wodi maaje lammude wodi bo chofi latidi ndiyam beldam dum do woni bo ha der lesdi ngori do don to innu yidi wala do taw maayo lammugo gaay man seda warato ndiyam beldam alla cin do wada be bawde dum dama man wuda der lesdi do ha jilla ndiyam ji fu ngarta lammudi haajis man hendo de mande dum jomirawo wadinde yo ha pelle godde bo tawan maaje dun jaadani non ama wodi kerol hakkunde maaje wodi goddo gonder chercheur en himbe dabbitobe ande bahitun o lattakinder himbe maaje yinotobe dabbita ande ha o yo tawoyi maaje man do haajis sendo de maaje to goddo ho indiyam goddo wadi ha do dama man hota ha dam hautata babal gal do bo himbe duniya man ma pamarum ko yotti ha magal o warti wartugo mako o yi ko qur'an wi se o silmi wi fakat alla on wi annabijo muhammadu sallallahu alaihi wasallama ko woni ha der qur'an ngam hunde ngimi do duniya fuma mi artu dum yigo annabijo muhammadu wala bawde yigo dum wakkati zaman mudum fakat alla on wi mo dum alla takdiru on wi mo o silmi lati sabu kanda mako wadi waja'ala bainal bahrain haajizan alla cin do wi wadi akunde maaje didi hendode kanyo bainahuma barzakhun la yabghiyan hakunde maaje man didi do o wadi hendode don de toñotirta ngo nastanango ngo bo nastantango do fa bi ayi ala'i rabbikuma tukaddiban de yender moddi alla pewno ton yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan her maaje man de do o wurtina al-lu'lu luluri be marjan fu der kode chatde luluri ma diyamang marjan man bo der kode latide ni wato teddude majum bibbe adama en don naftoro dum ha der maaje man ton o wani bibbe adama en gurtina dum fa bi ayi ala'i rabbikuma tukaddiban de yender moddi jawmirawo pewno ton walahul jawaril munsha'atu fil bahri kal a'lam wodani mo al jawari doggoje kombeje dogganɗe nder maaje kal a'lam ɓe ngai bana bamle bana koseje towɗe bato ɗum to ɓi adama yi o wiyan ɗum wuro non gongal o wiyan ɗum saare non timmidinde ɗum allah andi ujune majum noyi nder ndiyam ɗum bo ɗum moƴƴere allah cende ɗum bawɗe mum hooƴa ɓiɓɓe adama en filuji maɓɓe urullaji maɓɓe diga nokkure yaraɓe ha nokkuje duniya ɗo ni duniya wata kuɗe muɗum ɗum bo ɗum moƴƴere allah ceniɗo fa bi ayi ala'i rabbikuma tukaddiban ɗe ye nder moƴƴi allah cenɗo pewno ton kullu man alayha fan kala ko won dow lesdi ndi par re'an hunde to dande nde tagama fu nde re'an ɗum ɓi adamajo ɗum leggal ɗum ñiɓaɗo ɗum hoseere ko ɗum laati fu allah cenɗo wi hunde man nde re'ore nde timma wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram lutta zati jawmirawo feere muɗum dhul jalali wal ikram kanko woni jawmu teddugal kanko woni jawmu karama feere ma ko luttata allah tedduɗo mawɗo o hunde duniya kam fu timman bana wonde kanko tan wala ko o tagno sey inde ɗum fu ɗum warta kanko tan feere ma ko wala ko taga ɓawo majum o ummitan daro hawka ɗum mbarjari majum fa bi ayi ala'i rabbikuma tukaddiban ɗe ye nder moƴƴi allah pewno ton yas'aluhu man fi ssamawati wal ard ɓen wonɓe ha samanji be lesdi pat ɗon toromo kulla yawmin huwa fi shan ñalande fu nder saani o woni sa'ayel minit yel segoni yel fu nder saani o woni wala sa'iyel ngel illa jawmirawo ɗon nder saani mum ɗo huwa kuuɗe muɗum kuuɗe man ɗe naɗe kuuɗe kese ɗe ɗo puɗɗa jonta ha allah ceniɗo
wurtin goɗe ɗum wiyete hunde waɗande, amma lawhul mahfuz woodi ɗum, waane ñawanma bindana ɗum ler ñawgu muɗum man waɗan, amma wangingo kuuɗe majum hay ɓe adama en gi'a waane riski, waane ta'i, waane maayi, waane ñawi, waane ɗum ɗo kuuɗe man ɗe Allah cen ɗo waɗa ɗo wangina tagaale muɗum wakkati fuu. E bo wonɓe dow ɓe les pat ɗo toro Allah ceniiɗo wakkati yel gonɗen ngel. Allah andi sawtuji neɗon titi Allah, bolɗi neɗo titi Allah, sawtu ɓiɓɓe adama en, sawtu dabbaji, sawtu kala hunde fuɗo titi jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Ñawɗo Allah am hurgam, mo ñamay Allah am ñamnam, maɓɓaɗo Allah am maɓɓitam. Kala ɓi adama fuu jonta ɗon titi Allah ceniiɗo, ginnaji ɓillaɗi fuɗo titi Allah ceniiɗo, dabbaji bo noon. Suleiman alayhi salatu wassalam o yahantoroyago ndiyam ɓe ummatore maako, ɓe njaali hondorde ɗo telli koskonum nayi pat dow. O nani ko hondorde nde wiyata nde, o dokkaɗu nango sawtu dabbaji man. O wi yimɓe maako, en loro do'atana men he'ani en. O wi o nani hondorde nde ɗo wi'a, Allahumma inna khalqun min khalqik fala tamna anna fadlak bi dhunubi bani adam. Allah aminon bo antagi min nder tagale ma, ta harmin min moƴƴere ma gam zunubaji bani adam. Kondorle man ɗon toro ndiyam bana ɓiɓɓe adama en noon. To nden yas'aluhu man fis samawati wal ard, ko woni ha samanji be lesdi fuu ɗon toro Allah ceniiɗo, bilisanil haal aw bilisanil kalam, ɗemgal bolowal ɗum tororto kal, ɗemgal non ngal haal bo kal. Amma hunde fuu ɗon toro jawmirawo subhanahu wa ta'ala, e kala sa'iyel bo fuu jawmirawo ɗon woni hirsaani. E Allah cenɗo bo kugal ma kulliingal derɗiraɓe, na oɗo huwa ngal an kam muyi wakkati yel ngel ɗo oɗon nana inde ko torotomo fuu. La yushghiluhu sawtun an sawtin, sawtu torotoɗo o suglatamo sawtu o goɗɗo feere on nanta ɗum. ɓiɓɓe adama en ko toroto Allah fuu fi anin wahid, jawmirawo ɗon nana ɓe. O andi Khawlatu bintu Thalaba, en tawoyan qissa maako ha suratu gat sami Allahu to. O wari ha suudu Aisha radiyallahu taala anha, wotko fe'animo gori ko Aws ibn Samit waɗi zihar be maako, nandinimo be ɓaawo daada mum. Jahiliya ko wonno bo to ni waɗi kam ɓe karmidiri hala timmi, non ɓe mbowno andugo. Yo kanko bo oɗon mari mushkila, to dilli o acca ɓikkon maako kon mbida, gorko on wala debbo goɗɗo, to hooci kon o dillidi bo kon mbele o wawata ñamnugo kon, mushkila man nga ga ɓillanimo. No o watta? O acca kon kon mbidana, o hooƴa kon kon mbele. O wari ha annabijo, o sinkani ɗum haala man ka. Annabijo wiimo wala ko jippi dow maaju, o wala jawabu. Wahayu warayi, o loroyi, o warti, o lor nin non ɗo haɗu waɗi marraje. Nde aya jippi wi qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, haqiqa jawmirawo nani kongol on lollotiranɗo bolɗe be ma. Aisha wi nder suudu am debbo o warata ngam lesgo sawtu maako, wallahi mi nanayi ko o wi annabiyu sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah kam wi qad sami Allahu, qad sami Allah, haqiqa jawmirawo nani. To nden la yushghiluhu sam'un an sam'in wala basarun an basarin, wala hunde nde suglata Allah ceniiɗo. Wakkati yel ngel ngel oɗon taga tageteɗo fuu, wala o taga o timma fuɗa taggo oya, oɗon mayna mayneteɓe fuu, oɗon ñawna ñawneteɓe, oɗon yamɗina yamɗoɓe, oɗon riskina, oɗon tarkiɗina, oɗo seyna, oɗo suna wonɓe nder qarratul alam man ɗo, wonɓe ha en anda fo Allah cen ɗo huwa kugal muɗum. Kañum ɗo ɗum aya kulni ka cembitka, yas'aluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'nin fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. Ɗe ye nder moƴƴi Allah pewno ton, wala nde nder moƴƴi Allah cen ɗo pewnete. Sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, min perwanan on sese, min perwanan onon tedda koye en ɗiɗo. Thaqalan ginnaji bani adam, min perwanan on. Yo Allah kam wala ko suglunomo ha o perwana hitago. ɗum ɗabiya arab en qur'an jippori bi lisanin arabiyin mobin, jawmirawo ɗo hoca ko arab en man mbiyata o wi'a, ngam non woni arabiya tan. amma Allah cen ɗo ni kam bana wotko suglunomo onon ginnaji ɓe ɓiɓɓe adama ɓe tanmi ferwango on hiito on, la wala ko sugli Allah ceniiɗo. Ko ndeyi fo perwanɗo ɓe, amma non wolde man wolwira ngam majum o wolwiri bo noon. Sese min perwanan on, mana sese min kiitoto on ñande dargal.
فبأي آلاء ربكما تكذبان ليندر مؤيا اللتين أبيو نتون يا معشر الجن والإنس يا أونون جناج بآدم إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا توني أنباوان ودغو نغورتو دون هاجيها أسما بليس دو فانفذوا مبودين غاديدو دارنغالتون اللتين دو يتدو يمبي من بيروانان اون من بيروانا هيتاغو اون اي ييمبي مان فوجوني كام دركي درغال الله ويا جيناجي بي ادما تو اون باوان ورتاغو تشاكا اي غوندون دو جاون ها الله واواتا هيب غون كام غاديدو مبودي غورتودون لا تنفذون الا بسلطان اون باواتا وودغو سوتا سي بي دليلا دليل مان بو اون دوكاكا اون دوكتاكيكا فبأي آلاء ربكما تكذبان deender moyi Allah ceni do pewnoton to kadi aya man ka ko buri fasirobe chaahin go fu darngal ton Allah ceni do wiata kabe be adama en na du wonbe duniya be ben Allah ceni do wi to on baawan wurtago ngurti chaaka sam be lesdi ko kambe wi abo be baawata man non mas'ala do aya man do haala yimbe jahan do naneten duubi hande be dilli ha lewru be dilli hani be dilli hani be dilli hani do nanama ko duudi wadi bo ko duudi to wo e biyana du wadan be kujoro be ayaka na Allah wi la tanfuduna illa bi sultan dalila man tuheba ke kam na dum sawarih kuje gadetede man dum dalila la wat non man wala asama kam yahata ko ban Allah cin do min aqtaris samawati wal ardi do hakkunde asama be lesdi do wurta go dum kam hebata ko woda dalila man ngam jonta kam ko naneten kam pat ko de jehetede man kam na nag ha sama de goni lewru na ha sama woni mirrih zuhal inde ko de man de kam pat shams utarit de fu wala horre woni ha sama wa sakko yotta ga da sama dum kam majarra gangan won dum pan maju to hebi ndake be jehi ha ton man ma na dum yago ha sama asama kam annabi sallallahu alaihi wasallam de jibril nela wara hocha muhammad kado hoji muhammad kado be burakewa wardi be dabba be tenga burak ha yari mo qudus qudus majum bo siriya wadi o ummi be mako wa ago asama qudus ton o ori nde be jebe ngoti sama o duniya do na jibril man omtitini jungtini hanasta kanyum jibril man ma na wara o fiyo asama nun be man anta o wi jibril wa man ma'aka qala muhammad a ursila ilayhi qala na'am an moy jibrilu moy wondi e ma muhammadu alla ne li o warana oho be omtani mo sama ud dunya fu nastugo dum pirol ya nastadu ta yumkin ha be jahan kay be jifu en galawa ba godum amma na asama tan kode de alla tagi de lesdi bona na dum horre der kode enen ha horre jodde lesdi man horre shams dum horre damar dum horre yo umma go horre nde yaha wonde kam to dum wadi bo wala kayefa e wala ko dum biyata bo sey be umma ki ha tagdi Allah be jeha tagdi Allah tan amma na asama be jeyi wala bawde yago asama man gandinaanga jibril warata fiyo nasta asama nonni goddo ga e jibril man nasta asama la yumkin to aya man kam dum darnga Allah cin tamewi go bibbe adama en bo ko be jeyi toy na dum asama be jeyi lewru man kal tan lewru man kal hakkode gonde ha nokkuje dedo den man be poti e kuuda to Allah dokkudo e bawde mudum fa bi ayi ala'i rabbikuma tukaddiban de yender moji Allah pewno ton yursalu alaykuma shuwadun min narin wa nuhasun fala tantasiran jomirawo cen do wi yursalu alaykuma shuwadun min nar yofte do modon shuwadun min narin wa nuhas shuwaz dum demde yite gulande bibbe adama dedo kanje man den yoftete do mabbe ayursalu alaykuma yawmal qiyama lahabun nar alhamia demde yite gulde dedo kanje yoftete do modon wa nuhasun imma dum nuhas ndiyam ganyawdam jamdi bolinte oldi jamdi bodere ndi wete nuhas ndi bolne ndi rufe do mabbe yite wulan njamdi on bo boline bol wudum man rufe do mabbe wala bo dum churka yite maju fala tantasiran on bawata jalaago on bawata wallita ko e modon ginnaaji be yimbe fu bawata wallotirgo haysa dum
yanga daman naston e dumo don der maka bo wala balli der hakkunde mon fa bi ayi ala rabbikuma tukaddiban de yender moddi Allah pewno ton fa idan shaqqati as-samaa'u fa kanat wardatan kaddihan jarangal to hawada jawmirawo winde tawe asama seki to asama seki ngadato wardatan wato ngalatto bana ward pindi don wiyete pille man wardi mbeta dum bodejum pindi man wojan yo asama latto bannon ha wojugo mudum ngam hultorgo mudum nyalande man kanyum asama man e hultorgo mudum jawmirawo subhanahu wa ta'ala latto wardatan ay mithlul wardil ahmari min haratin nar ngam satugo nguli yite man do lato bana wardi bodeeri enon non bo lato bana kaddihan bana laral koppangal wojina ni asama latto nyande man ngam satugo nguli yite jahannam fa bi ayi ala rabbikuma tukaddiban de yender moddi Allah cendo pewno ton ya onon bibbe adama be ginnaji fa yawma idhil la yusalu an dhanbihi insun wala jan nyande den nyande darangal yamataake her dunuba mudum bi adama wala ginnawol toy mujrimun en toy heferbe be yamataake dum be don bangi be andabe kanyum Allah cendo wi fa bi ayi ala rabbikuma tukaddiban yuraful mujrimuna bi simahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam al mujrimuna biqdube heferbe do anditorebe alamaaji mabbe bi simahum ay bi alamatihim fayukhadhu bin nawasi wal aqdam be anditittebe labdum be do bangi malaike nangirebe timtini nasiya gasa tinde hakabe nangire kankaman wal aqdam be tambankoje be kabbe den be cakkine ha der yite fa bi ayi ala rabbikuma tukaddiban bano de moyi Allah cendo pewno ton هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون ندانغيدو ويته جهنماي نغي مجرمون ان هيفربه بويكدو بها دنيا بيونانو كانغيغيدو نادرون هاندي يدوفون بينها وبين حميم ان بيدون تارو حكوندي ييتمان بي نديام غنياودام وولي بي ييتمان غالياسي واندوم يارلو اي نديام غولدام بو ديرتودو بي تشوكتشوكي مودوم فودي غاندير ريدو bi wayadufuna bainaha wa bain hamimin an be don dufne tarne hakkunde nguli yite majum be bo hamim ndiyam ga nyawda den genda mabbe hayite man wodi fu be ngodi dowdi wa dhillim min yahmum alla cendowi la baridi wala karib ba dowdi wada do mabbe madum masibo ndiyam mabbe madum masibo nyamdu mabbe madum masibo zaqum dari' kanjum man be nyamata fa bi ayi ala rabbikuma tukaddiban de yender moddi Allah cendo do pewno ton ya onon bibbe adama be ginnaji waliman khafa maqama rabbih jannatan wodani on kuldo Allah cenido huli darago yesu jawmum dum sanji kude mako dum woini koni hulgo dargal kam na hugo bodde kadi andi daroto yesu Allah cenido sanja kude mum woina to darake yesu Allah latto kisto Allah cendo wi gaddo ni ha duniya mum huli Allah mo ini kude mum huli darnde yeso Allah cenido o wodi aljannaji didi ban dabi alambe ha duniya do sare de laamudum de jonde mum de bunde iyaluji mudum Allah wadna be ha der aljannaji man do ha bawo mayde mabbe ngam hulgo mabbe ha duniya hulgo darago yeso Allah wo ini kude mabbe be keba Allah cendo wi jannatan aljannaji didi fa bi ayi ala rabbikuma tukaddiban de yender moddi Allah cenido pewno ton zawata afnan aljannaji man didi jawmiji licce to wolwante ngesa kam to wolwana ma licce maka naw anda ma koni ha maka bibbe maka ma ha licce man gonata dowle maka ma ha licce gonata Allah sifori sifaji aljannaji mabbe didi man do watu ledde aljanna man jawmiji licce mawde fa bi ayi ala rabbikuma tukaddiban de yender moddi Allah pewno ton fihima aynan tajriyan woni der aljannaji man diridi chofi di dogganti ngol wi'e chofol tasnim ngol bo wi'e salsabil don dogga ha kala sare aljannaji man fu fa bi ayi ala rabbikuma tukaddiban de yender moddi Allah pewno ton fihima min kulli fakihatin zawjan woni ha der aljannaji man diridi her kala fon kalloje pat zawjan no diridi bendal lore nde wore amma rima didi de wore amma lekki ki fere
ɓen dallore man woore kam nde e mbowno ɗum ha duniya nde nden nde irin kayre man nde warta nde aljannare e irin maare man fayi nde ɓe meeɗayno yiigo nden bo tagande maɓɓe dedei ko ɓe tawi ha nder aljanna toon ni kam ngo o tawan masalan o tawa mongoro mongoro man ɗo dedei nde o andi ha duniya ɗo o yiya ɗum kañum mal amma kadi nde aljannare dakammaare ɓe fimaare pat bana aljanna bana kuji aljanna mbayi nde wayi wonde bo ɗum mongoro man amma na nde o wowi ha duniya ɗo kayre bo ɗum mongoro nde ɗabiya lahira man toon kala fonkalloje fuu ɗum banan o tawi ɗum mongoro o tawi ɗum dibino o tawi kala ko ñamete kam fuu hunde nde dow duniya ɗo yimɓe beltinorto allah tagɗo nde bo ha nder aljanna goɗɗum heptoto ɗum kam bako ɓe anduno goɗɗum bo ɗum latto naban ko ɓe anduno ngam man min kulli fakiha zawjan kala fonkalloje fuu none ɗiɗi ɗum bo nder aljannaji maɓɓe man jawmirawo subhanahu wa taala o sifi aljanna man ban ko nanɗen ɗo o wi bo fabi ayi ala'i rabbikuma tukaddiban moƴƴe limtaɗe ɗe ndeye nder maaji pewno toon ya onon ɓiɓɓe adama e ginnaji muttaki'ina ala furushin ɓiɓɓe aljanna en man ɓe jooɗiɓe nder aljannaji man ɓeɗon jooɗi tuggi ala furushin dow be itteji maɓɓe bada'inu ha min istabrak cokcoki be itte man ko woni nder mum masalan to ɗum korowal maɓɓe to ɗum leeso maɓɓe filore maɓɓe nde ɓe jooɗori man nde ɗo nder maare man istabrak harir dibaj caɗɗum limce man ɗum woni nder na hottollo na tamu na éponge istabrak woni nder ko ɓe jooɗori man to kadi to wi'ama nder man ɗum ɗum ɗo kam yaasi ko hunori kam ɗume sei allah humpitiɗe ɗum tan mbiyeten ɓi adama toro allah humpita mo ɗum amma na hunde tindinego wajanal jannatayni dan ko teɓete her aljannaji man mo ɓadi ɗum dariɗo jooɗiɗo baaliɗo teɓan ɓendalloji aljanna fabi ayi ala'i rabbikuma tukaddiban ɗe nder moƴƴi allah pewno toon fihinna qasiratu tarfi woni ha nder aljannaji man ɗo rammiɗa giɗɗe en rammiɗa seɓatto en rewɓe ɓe allah cinɗo hokkata ɓe giɗɗe maɓɓe dammiɗe de worɓe maɓɓe tan na ɗum rewɓe on laaran gorko jananno yelo ɗum nde go woluda be muɗum la wala kamɓe kam yitere maɓɓe ƴaɓɓatako gorko maɓɓe noon tan lam yadmit hunna insun qablahum wala jan memayɓe yeeso worɓe maɓɓe man ɓe yeeso maɓɓe wala ginnawol memi rewɓe man wala ɓi adamajo memi ɓe ɓe jiwɓe ni noon ɓe tawata ɓe noon ɓe goni ha foroy asli yadmit na ɗum memgo asli muɗum ha luga asli muɗum ɗum wato hayla wurtago iyam ɓe mbiyan ɗamist debbo hayli to ko ɗum wira ɗamsu man ɗo ngam ɓurna jiwɓe goɗɗo mo meeɗayino gorko fuu yaake to o memama ɗo waɗa iyam nden kadi hooƴa her ɗo man ɗo iƴinayɓe wala memnoɗoɓe nde ɓe jiwɓe nin noon wala memnoɗoɓe waɗi ɗum ɗo man her maɓɓe na ginnawol na ɓi adama yeeso worɓe maɓɓe e worɓe maɓɓe man bo nde garani ɓe pat janngo bo to loroyake tawan banɓe gonno keña man noon ɓe goni na hande kam ɓe budurwa en yo ɓeɗo canjo ha ɓe nayi woyi wala noon tum banno allah yi ɓe goni ɗo noon ɓe goni nder sifaji maɓɓe bo ɓe rammiɗa giɗɗe en dow worɓe maɓɓe tan eɓe memaka bo wala memɗoɓe na ginnawol na ɓi adama yeeso yimɓe worɓe maɓɓe fabi ayi ala'i rabbikuma tukaddiban ɗe nder moƴƴi allah pewno toon ɗum allah tagani on nder aljanna ɗum ɗume pewno toon nder majum ka annahunna liyaqutu wal marjan ŋarol maɓɓe allah cino tindini o wi ka annahunna anumma kamɓe ɓe alyaqutu wal marjan anumma ɗum yaqutori be marjan her ŋarol maɓɓe yaqut ɗum nandu diyaman ɗum none ha nder diyamanji man goɗɗo hoocan karlol yuɓɓa nder majum ni to ɗum koɗel o laara karlol man ha nder huyre man toon hakke ɗelkitidgo ɓeɗo man bo annabi yo tindini rewɓe aljanna o wi ɓe ɓorno limce capanɗe jeeɗiɗi toggore dow toggore toggore dow toggore ŋari walano wonayi amma ɓi adama ɗo yi am bosam maɓɓe ko doggata ha nder kollal maɓɓe ngam noon ɓandu maɓɓe wayi ka anna hunna alyaqutu wal marjan yiide gorko man yiɗi ɓe ɗo bo ɗum wangi ha nder ɓernde debbo man toon gorko man ɗo yiya ha duniya ɗo kana goɗɗo wiyan yiɗi goɗɗo mo fewan bo waɗan
o yidi amma bo mere o wadan kanon ha aljanna kam gorko man do yiya o yidi dum man non na dum hunde de seko woni ha mudum o yidi man do o yidi non labdum non do wangi Allah ce do humpitimo ngam dum wadan der ko wointa nyande to bi adama anditi goddo o fakkat o yidi mo gendel man na fere kadi to non majum be goni hander aljanna fa bi ayyi ala rabbikuma tukaddiban de yender moyi Allah pewno ton hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan jomirawo cin do wi yeli ka wodi mbarjari bonudo kugal sona wonanego do kunodo bongal ha duniya Allah wi banni handanimo nastugo aljannaaji tindina didi fa bi ayyi ala rabbikuma tukaddiban de yender moyi Allah pewno ton wa min dunihi ma jannatan ga e maji bo wod aljannaji goddi bo didi di kam aljanna tawbe burdan be darjaaji yo wodi wobbe bo aljannaji mudum ga e be do man woni fa bi ayyi ala rabbikuma tukaddiban de fewno ton der moddi Allah ceni do mudhammatan aljannaji man dido di lahi baleji ledde bodde balude ni der aljannaji man fa bi ayyi ala rabbikuma tukaddiban hat aljannaji diyano kam na zawata afnan warino jawmije licce hado bo jawmirawti nay licce man no ngai zawata afnan warino jawmije licce hado bo jawmirawti nay licce man no ngai tan dum ledde baleje bodde lahe dede wato no welata yiego wonal de man kadi ledde aljannaji diya buran de do ha aljannaji tokkide fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban de der moyi Allah pewno ton fihima aynani nadhakhatan hato bo no fihima aynani tajriyan e wodi no yer aljannaji diya chofi didi doggoji hado bo nadda khatan chofi didi misoji wisgo ndiyam be ilgo fere fere to do dum aljanna tokki di aljannaji burnodi togo jangunoden fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban de der moje jawmirawo pewno ton fihima fakihatun wa nakhlun wa rumman woni hander aljannaji mabbe do fonkalloje wa nakhlun wa rumman ben dibinoje be rumman alla limti ko be mari der aljannaji man hato bo olimtai fima min kulli fakihatin zawjani o wino fonkalloje fu none mum didi won der aljannaji mabbe be bo fonkalloje don dudde der majum jawmirawo limti fakiha nakhl rumman dum do be godi der aljannaji mabbe fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban fihinna khayratun hisan rewbe no Allah sifori dum hato fere be bedo khayratun rewbe wodbe hisanun ngardube khayrat her gikkuji mabbe halji mabbe be wodbe hisanun bo wodgo ngarol mabbe den be godi rewbe kambe bo der aljannaji wonan be gaaye be to fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukaddiban de der moje jawmirawo pewno ton hurum maqsuratun fil khiyam dum rewbe hurul ayn en maqsuratun faddabe fil khiyam her khaymaji laymaji aljannaji majum be godi der ton
o do don wuturu ndudo o yabo don duya dum yiyitirta ki mawnugo khaymaaji ni khurul yen man don der ton fa bi ayi ala'i rabbikuma tukaddiban de der moji alla de pewno ton lam yadmithunna insun qablahum wala jan kambe boban be yaman non me mayi rewbe mabbe do yeso mabbe wala ginnawol wala bi adama fa bi ayi ala'i rabbikuma tukaddiban de der moji jawmirawo pewno ton متكئين على رفرف خضر لن تغودو غفلاجي تيغاجي لاتيدي لهي هاندر الجنه وابقرين حسان بنغودي بيتي بو بودي ابقرا وورو ليس ديغال يمني بيدونو تشانيا تشانيارلي بودي بان تابيجي بيتي ناتون غادان دي دي زانيجي بودي يو وارتي غوندي ووندي فو بتينرابي ابقري دوم بيتيجي بودي دانافيس بودي بي كيواتي در الجنه ماجو فبأي آلاء ربكما تكذبان بيدو كمنا أي متكين على رفرف خضر وعبقري حسان بيتيج مبولونا هادو بيبو متكئين جومراو وينو بيدون تجي دو بيتيج مب كم بيبو ني بيدو كمنا بوردين ديرين دل الجنة جمان تريدي على شن دو سيفي الجنة بيدو بيبيا من فو الجنة جكم تريدي أما ديدو فيري ديابو فيري هادرجة فبأي آلاء ربكما تكذبان ديندر مؤي ألا فيونتون تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام إند جوما تد باركي دي سنك هركولي وانتازات مودوم ذي الجلال جوم واتو منغو والإكرام اتدنغل ألا چندو إند ماكو سنك أچني كولي وانتازات ماكو فو kadi do won ragar sura wal mandir ila bidun sura wal banginan gol en dedei sifaji du ha moji alla cheni do de duniya be lahira fu moji alla cheni do de duniya be alahira fu sura wal man sifanake en ha jawmirawo min sahibul azamati wal kibriya o do kanko on wiete cifido du sifaman kangam ka jolandir berdeji meden anden ko jawmirawo azza wa jalla wadi man do boddum man mangam mumini jo tefa kallu dum bo ngam bi adamaajo dogga o holli no yiti en goni baawo man aljanna en bono gonata kaybe bobe gibe didi be do ndano goni be bo ndano goni fu jawmirawo labbini dum tal allah hokku en aljannaaji towdi annabiijo wi sallallahu alaihi wasallam idha saaltumullaha aljanna fasaluhu alfirdaus to on jaman jawmirawo aljanna jamemo firdausi sadanaay allah cenido en damma ko huwata kabden be kuude bodde torden dum alla cenido bo'inen kuude itten kallude her meden dum won lawol man goddo annabiju sallallahu alaihi wasallam o wi goto mo nasta aljanna be kugal mum be mi wala anta ya rasulullah ko an bona kugal ma hayata nastinguma aljanna qala la illa an yataghammadana allah bi rahmatin minhu wa fadl sunatu alla ma waraka ya mo'ire mudum be hinaye mum kugal am hokkata yam to den kuwen torden jawmirawo subhanahu wa ta'ala en dammudu Allah yafu en yafu saru en meden hokku en aljannaji bangidi man di ya rabbal alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam subhanaka allahumma wa bihamdik tabaarak ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik rabbana atina fid dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين ألف بنا فيما جرت به المغادير اللهم خذ بنواصينا إلى الخير اللهم أعط كل سائل نسؤوله اللهم فرج عنا كرب الدنيا والآخرة اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا
وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون
أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سورة الواقعة مكية سورة الواقعة قل مكين كول suwarawol makkinke wol bo en nan be nantiden kongol yewtanta kongol disata ha der berde jiyabe Allah cenido wodeende Allah timman bawde mudum e nuddin go birnidu lahira be koni her mudum gendam mudum suwarawol man gol wolwani aranni sani dergal bibbe adama en to mayi be timmini gendam dam gendam goddam waroyan fuddam gendam garan dam man bo dum darago dargal kita wada hakkunde jiyabe Allah hakkunde tagale mudum bawo man be fu jahan nokkure jonde mu jomirawo ceni do wi idha waqa'atil waqi'a to ukkoto gal ukkake yani to dargal darake laysa li waqatiha kadiba bawo gal darake yimbe goni ha magal do walana ukkaki magal man pewnowo bi'owo ba wi'anno ha duniya ɗo annabo en mbiyan ɗum noon wala ko wiyete dargal ɓen gonata ñande man Allah cenɗo wi kala ɓi adama fuu yi'i nani rabbana absarna wa sami'na yi nani be giɗɗe gite muɗum fewnugo wala ñande man walla bo laysa li waqati ha kadiba walana ukkaki magal duñowo haɗa wadgo ɗum man bo wala to dargal darake Allah hitaki sa'i darago magal duñanɗogal tagal waɗa wala fewnanɗogal wi'agal waɗatano ba duniya bo wala e kowoni sani dargal man khafidatu rafi'a khafida ngal lestinowal ngal liɓowal woɓɓe rafi'atun ngal ɓamtuwal woɓɓe yani ɓagare woɓɓe wangan ñande man lesdam woɓɓe bo wangan ñande man wonuɓe kuuɗe muɗum ha duniya ɗo no ɓe lesri ha duniya fuu ɓagare maɓɓe wangan ñande man luɗnoɓe boɗɗum ha duniya ɗo bo noɓe ɓagorino ha duniya pat lesda maɓɓe wangan ñande man kanjum Allah cenɗo wi dargal ngal ɗo to ngal darake wala pewnowogal ñande nden e ndabo no ngal watta ɓiɓɓe adama en khafida ngal lestina ɓen ɓe kuuɗe muɗum lestini ɗum yani ha duniya ɗo kam nawangata
juuloɓe mo jurata ɗon ɓorniyaha, julɗoɓe tana juulo ɗon ñaama ɗon daña, ha geddo Allah ɓe boojinɗo hakkude on fuɗɗon wangi en potan kal. Amma ñande man nden lees ndam lesɗo wangata, ɓagare ɓagiɗo bo wangata. Allah cen ɗo waɗ en nder ɓagotoɓe ñande man kuuɗe ɗum yiɗi. Ene dargal daroto, jawmira o holli alamaji mawniraji magal. O wi ida ruggatil ardu rajja, nde tawe lesdi ndi ndi dimbama dimbande satunde, bana o wiyata ida zulzilatil ardu zilzalaha, nde tawe lesdi dimbama dimbande muɗum satunde dimbande ragare duniya. Wa bussatil jibalu bassa, koseje bo morñe morñititki, ɗum feto ɗum timma ɗum warta ba kukon pamaron, banna ɗum hoseere man bande wonni ɗo. Fa kanat haba'an munbassa, ko morñita ha hoseere man warta to ɗum collaji cankititɗa ni, non wiyete ɗum timmi. Wa kuntum azwajan thalatha, wa kuntum azwajan thalatha, on laatake bo on geɓe tati. Dargal ngal kangal woni cendowal, ɓiɓɓe adama en ñande man ɓe cendiran, ɓe cenditi to mbiyeten kadi ha duniya ɗo kam ɗum maayo woto non yahata. Yimɓe fuu pila keɓa ceede cefnoya ngara ñaama, te'a daña, laamotoɗo laamo, ɗum hunde yahata noon ɗum gootum, ɗo woni duniya. To yimɓe cendiran ma ɗum mare maɓɓe noon, o woodi o wala o ni o ni. Amma ñande dargal to ko Allah wiɗo waɗi, ɓiɓɓe adama en daro dargal. Allah ceni ɗo wi yawma idin yasduru nnas ashtatan li yuraw amalahum, ñande man ɓiɓɓe adama en ɓe cotta ha dargal ɗo, ɓe geɓe geɓe ɓe feere feere en ngam ɓe kolloye kuuɗe maɓɓe. Allah ceni ɗo wi wa kuntum, laatoɗon ñande man azwajan talatha, on noone tati ɓiɓɓe adama en. Ko dari dargal ɗo fuu ɗum noone tati tanmi sankitaago ha dargal. Yeɓre arande Allah ceni ɗo wi fa ashabul maimana ma ashabul maimana, yimɓe lattiɓe ni jawmu en wuttudu ñamru. Allah cen ɗo wi ma ashabul maimana, ko andinma ɓe woni ashabul maimana, ngam wato mawningo fi maɓɓe yimɓe wuttudu ñamru, ɓe woni kamɓe wuttudu ñamru en ɓe. Wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, yimɓe wuttudu nandu e ɓen bo ɗum ɓe woni kamɓe. Boneji maɓɓe, caɗele ɗe ɓe gorri, yangadaji maɓɓe ɓen bo a andi hal maɓɓe no wonata. E yimɓe wuttudu ñamru be nemaji um ɓen bo a andi no ɓe gonata. Istifham gaɗɗo her on ɗo, istifham man ngam tahwil be tafhim, ɗo ma ngam wangingo ko hulni gonɗum ha ashabul mash'ama. Istifham o bo ngam mawningo nemaji ɗi yimɓe maimana man gonata her muɗum. Ɓe yimɓe aljanna, ɓe bo kamɓe woni yimɓe halkoɓe ha nder yangada Allah ceniɗo. Wasabiquna assabiqun, yebre tataɓre bo kañum woni assabiquna, aarititoɓe no arta ha kala kuuɗe boɗɗe fuu. Assabiquna kamɓe woni artanɓe hayru ha lahira bo, ɗo bo yeɓre. Nden woodi assabiquna assabiqun, ashabul maimana, ashabul mash'ama. To dargal man ngal darake ngal timmoyi, yimɓe cendoge ɓe tati ni, ɓeɗo ashabul maimana wiyete ashabul yamin, ɓeɗo ashabu shimal ashabul mash'ama, wassabiquna assabiqun. kadi yeɓre sakitnande ha innego ha ɗo ɗo, kayre woni horere kam ha dargal. Assabiquna assabiqun, artannoɓe ha kala kuuɗe boɗɗe ɗum annabojo nelama artuɓe nuɗɗini. Kala kuugal fuu ɓe artan, kamɓe woni artanɓe huugo ngal, ɓeɗo woni sabiqun. Assabiquna assabiquna ɗiɗaɓo man o bo mana artanɓe ha khayruji alahira bo, aljanna kamɓe arta yaago kala e khayru lahira woni pat, kamɓe woni artanɓe ba ha duniya bo kamɓe artanno. Ulaika almuqarrabun, Allah mantiwi kamɓe woni ɓaddinaɓe, kamɓe woni ɓaddinaɓe ha hinne Allah ceniɗo, kamɓe woni ɓaddinaɓe ha darjaji ɓangiɗi. Ɓe goni fi jannatin na'im, nder aljannaji ɗi nema, aljanna ka nema joti ha muɗum foroyi. Assabiquna assabiquna, Allah mantiri wiɓe kamɓe woni muqarrabun, ɓe gonan bo nder aljannaji ɗi nema tabiti her muɗum ha foroyi. Thullatun min al awwalin wa thullatun min al akhirin, jam'are ibgoye artuɓe e seeɗa, wa qalilun min al akhirin, e seeɗa bo her sakitiɓe. Sabiquna assabiquna ɓe
kamɓe kam na ɗum artanɓe tokku annabojo fuu irin ba sahabo en goni ni khayrul quruni qarni summa alladina yalunahum ni annabijo wi to qarnu ni artan ɗo wonda be annabo en huuda be muɗum ɗo kamɓe ɓen Allah cenɗo yewtani to o wi jam'are ɗunde ha nder ummatoje artuɗe jam'a dalilun seeɗa bo ha nder ummatoje annabijo sallallahu alayhi wa sallam kañumwoni dalilun minal akhirin. To kadi wi'ama nin noon banno Allah cenɗo wiman ɗo kamɓe saabiquna kam nde diga ko duniya jooɗiɓe kooƴete artuɓe ha annabojo o kam la budda toɓe kawtama kam limgal ma e ɓuran artuɓe ha nder ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallam. To gam man kamɓe kam ha nder aljanna man yeɓre wonande nder ummatoje luttuɗe ɗunde masine seeɗa bo nder ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Wo ebo passiri mbi thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirina, man pat ɗum nder ummatore annabijo ɗon wolwana ɗum ɗum maɓɓe ma nder aran ummatore man sahabo en taabi'in ko nandi be muɗum seeɗa bo nder ragare ummatore man nden ɗo bo ɗum tafsiru. Amma ngiicuɗo kam tafsiru arana o lattago wato thullatun jam'are ɗunde nder ummatoje artuɗe ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallam gam ɗum paamini ɗum kamɓe kam na annabo en ɗuɗɓe gaɗi minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk, woodi woɓɓe qissama dow annabijo men sallallahu alayhi wa sallam woɓɓe qissaka. To annabo en ɓeɗo ɓe fuu ɓe godi saabiqun ɗum fuu ɗum jam'are bo woore saabiquna e nder ummatore annabijo bo sallallahu alayhi wa sallam woodi saabiquna en artuɓe wondi ɓe annabijo man sallallahu alayhi wa sallam arti ha kuuɗe boɗɗe. ɓeɗo yeɓre ndeɗo Allah cenɗo wi ala sururin mawduna, ɓe gonan nder aljannaji nema e nder nemaji maɓɓe man bo ɓe gonan dow leece mawduna cañiraɗe bo bi ɓudbani dahab be looti cardi e kanŋeri, kanjum man ɗum warte leece maɓɓe majum, na leɗɗe na hande jamɗe na kawcuji, ɗum kanŋeri kayri man ndin waɗete warta leeso dow leece man ɓe goni. Muttakiina alayha, ɓeɗon jooɗi dow leece man ɓeɗon tuggi dow leece man ɗo mutaqabilin, ɓe huucidirɓe na ɓe o hokka o ɓaawo, ɓe pat ɓeɗo kuucidiri ɓe gewtidan ɓe njaldan ɓeɗon gingitira. Yaduufu alayhim wildanu mukhalladun, ɗon taaro dow maɓɓe wildanun derke'en waato duumiɓe hen nder kaako muɗum. En jangino ha ɓaawoto to a kamɓe man ɓeɗo a numma ɗum luuluun mansur, waato ɗum luuluri sankita ha ngarol maɓɓe. Kamɓe waranɓe derke'en ɓe Allah cenɗo waɗi kamɓe woni khadama, kamɓe woni jaggantoye ɓi adama, yiigoɓe noon ma goɗɗo yiɗi. Kamɓe man ɓe gaddan hunde fuu ɗo yaaliri noon hidde ko ƴameni hunde man ndande haadir ha yeeso ɓi adamajo. ɓeɗo ɗon taaro be ñamduji be fonkalloje be kala ko weltinorta nder aljanna pat ɗon taaro dow maɓɓe. Taarto e man bo ɗum wildan, Allah tagi derke en noon mukhalladun, ɓe duumnaɓe ha nder kaako ɓe mawnata hunde aljanna fu na mukhallad. E ko waɗi o wi kamɓe ma wildan man o sifori ɓe mukhalladun ngam ha famna ɓe mawnata noon majum ɓe gayi ha foroy ɗum derke en noon. Ɓi adama ɗaɓiya muɗum na o yiɗa saare man nde fuuri ɗum mawɓe noon, o yiɗi o yiya nder saare man mawɓe ɗon sukaɓe ɗon ɓikkon pamaron ɗon, yo Allah waɗa banni nder aljanna man bo ɓikkon pamaron noon gam goɗɗo yiya kon nder aljanna na ha debbo mako kon gurti ɗum tagadi Allah ceniɗo foroy kon jaɓɓomo kon pottanamo ha yolde ndego kon gara kombi mako gam ɗum weletonomo ha duniya ɗo. Allah tagi ɓikkon foroy ni kon gayi, amma kon gala damba, kon gala daabe, kon gala tunwugo, foroy kankon man anumma ɗum luluri sankita ha nder aljanna. ɓeɗo bo lattiɓe deidei sukaɓe wawanɓe ho'ugo ñamduji hokka ñamoɓe majum ɓe weltin ɓe fonkalloje koɓe beltinorto, ɓe bo nder aljanna man Allah cenɗo wi ɗo kam fu ɗum yeɓre lattide assabiquna assabiqun, ɓe goodi nema ha nder aljanna jotika, ɓe goodi leece man ɗeɗo waɗiraɗe wato ɓe kanŋeri, eɓe goodi bo nder aljanna man tuggago nder dow leece maɓɓe ɓe njooɗo ɓe tuggo ɓe mbaalo no ɓe giɗi. E ɗo taaro dow maɓɓe bo derke en bannanɗen ni taaro bi akwabin be kobji. Akwab
dum hun kaakel gel wala jogorde goddo yardan ha yidi fu to mari jogorde kam na pellel yargu man warti gotel non ta jogake ha do jara be do amma to wi'ama dum ko ha goddo yidi fu jogoro o yarda bo ha o yidi fu irin ko gon kon man don der aljanna be gaddane be jaramji be irin kon do man bo wa abarik be godi koni ibrik ibrik bana dede mbeten sintaleji ha meden do sintaleji man do nun ibrik way be jogorde mudum wala jogorde sera wala jogorde dow be godi abarik dum bo dum non de wonde jaramji goddi gadde der dum do goddu wadde be kakon kon do wakasi min ma'in be godi kakon bokon ma'in to wi ama kasu kam kobru masilatun do heewi hunde yaratende sai man dum wete kas burna bo fu dum hutnirte to giya woni der kakel maju yo be godi dam do man jaram lati dam min ma'inin ibgo e ma india ilojam ko be jarata man fu na hunde defande na hunde nyedande na hunde ilande ha luggere bo to Allah wi en be godi anharma anharman do doggani non na dum gaska wasto ha dammugal goddo den gaska man diyam do dogga ko sam do doggala dam banin non waydo ndiyam man salata ko no Allah wi non man dam do salo ha yeso mako dam labdal tan ha foroy o naftoro be man to dum giyaman to dum diyam to dum kosam ko yarata fu la yusaddauna anha wala yunzifun giyaman kabe jarnete ha lahira man do Allah ken do wi be nawratake hore ngam maka dabbi a giya ha duniya kam aybeji umna duddi der aybeji giyaman do dam nawa hore man der aybeji majam dam nyiddudam dam mettudam dam kaccudam der aybeji majam da wada bo goddo wonda be yimbe mudum der aybeji majam Allah banti dum kam fu o wi na dum kanjam la yusaddauna anha wala hore mabbe nawi ngam yargodam wala yunzifun be cikrata bo wala be guykidam bo den dum hunde wi'a ha duniya kam ko wi khamru khamru do li anna yukhamiru al-aghla kanju wi no dum khamru ha duniya kam ngam khamru man do dum wirnan hakkilo bi adama to kala ko itti hakkilo goddo fu wete khamru den ha lahira kam hunde wadanno be khamru man kam na ittake to dum jaram inna non man ngam ha be nana beldum ko be kadano ha do duniya muminijo hadano ma ha do duniya do yo o weltinoro be majam ha lahira amma na dam gadan dam toskaje dam ko toskaje de giya wadanno ha do duniya wa fakihatin mimma yatakhayyarun be godi fonkalloje bo do kam Allah cendo artiri jaramji bawo jaram mabbe limtama kobji mabbe none none Allah cendo tokkini fonkalloje be godi bibbe ledde fakiha fonkalloje ko weltinorte be mudum na nyama ngam hara mimma yatakhayyarun her ko be cubi fu Allah cendo wi ko be cuuna ko be cubi paddon non na bada biya duniya do goddo maran jawdi ndiye fu to na dum sai jamde hunde man to hebata nde sidi akemare wadi amma ha lahira to Allah cendo wi der aljanna mimma yatakhayyarun fonkalloje man de dedi ko be ngeli ko be cubi ko be ngidi pat do yaliri wala wakkati de do kam dum wala wala hmi tayrin mimma yashtahun e kusel bo cholli her ngel be cuuna fu kusel cholli none none e ngel be cuuna fu ngel bo wala wakkatire nde kam ngel wala Allah cendo artir her do jaram o tokkitini fo